بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. افتتاح المجلس بتلاوة القرآن، بتلاوة آيات من القرآن والذكر الحكيم. En garam fuɗɗirde nenno batu meɗen o barke inde Allah jon hinne kuɗɗoga adna jogiiɗo hinne keeriɗo to alqiyomi. Sabi hunde fuu ko jogii barke sona fuɗɗira ismallahi ɗoni inde Allah. Nenno e majjum en garan hokkude moodi baaɓe meɗen tato ngara missono en jangane en qur'ana udditira batu o inde Allah e nulaɗo muɗum. Nawi fama Cheikh al Islami Habiba Khairil Anam gorko jiɗɗo diina jingonowo diina fa sanne sanne dariɗo e kabaru alislami en meɗen ko suuɗi e ko bangi fuu. Nanno Cheikh Imam Muhammad Sise nanno caggal jangugol Qur'ana kanko o waran nanno wadde famminde e hono kabaru hono ko waddi en ɗo e ko darde ɗen e ko no kanɗen wadde fuu. Nanno waran famminde en fuu gotel gotel so Allah jaɓi e dow duŋe moon. Nanno tatoɓal majjum hono kabaruji gaɗoji e ley gure meɗen ɗe yimɓe muɗum yogaɓe ana ngoodi ɗo kañum e seede e muɗum en garoɓe seedade nano hollita kabaru o no waɗiri kañum e seede e muɗum ko ceedi. Sabi ɓi adama wiya ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaybi hafizin. Koɓe jiiri gite maɓɓe ɗiɗi ɓe ngaram ɓe kaltara e nanno e ley batu jama. Nanno tatoɓal muɗum modi baɓe meɗen tedduɓe ana ɗon nanno e saji e meɗen yimɓe meɗen hakkilante nanno ɓen du den ko ngari mbaaji en seeɗa e ley majjum ɓe fuu ɓe noddete goto goto. Caggal majjum hono ko dardeten gouvernement ɗoni laamu o ko jiɗɗen e ko jelotoɗen ko dardeten e dow inde modi baɓe meɗen tedduɓe garɓe modi baɓe meɗen Mali fuu. Nanno so en tilike e majjum en fuu en dokkan anniya men jomiraɗo joom mawgu e towal gaɗen du'aw wonande koye meɗen e leydi meɗen. Nanno ɗum woni programme ngaji hono goduɗi joni. Assalamu aleykum modi baɓe meɗen tedduɓe cuɓaɓe. Nanno eɗen darda Aboubacar Sankare goto e nder modi baɓe meɗen jangguire Qur'ana mo saggata hakkude minsa e birabbin nas omo darda bisimilla makko o yetto o wara o jangana en ayatin min zikril hakim. Nanno eɗen gaɗi ɗu eɗen joɗodiri e radio ngaji kewɗi, radio Nioro e radio Pinal Nioro fuu ana waɗi joɗe e meɗen direct. Nanno télé Pinal Pulago du ana ɗo téléji télé meɗen Pulago ana ɗo. Nanno radio ji kewɗi ana gaɗi connecté joni e dow ko gonduɗen ko. Nanno Aboubacar Sankare bisimilla ma. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم صاد. كتاب أنزل إليك فلا يكن في صدرك حرج منه لتنذر به وذكرى للمؤمنين. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء
ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين قال ما منعك ألا تسجد إذا أمرتك قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين قال أنظرني إلى يوم يبعثون قال إنك من المنظرين قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين قال اخرج منها مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منك ومن من تبعك منهم أجمعين صدق الله العظيم. بارك الله فيك أيها القارئ أبو بكر بارك الله فيك ولا بد فوق. الأنبياء الإمام أحمد جالو فليتفضل مشكورا. قوت أن مودي باب من جنجر القرآن صوت مدهون مزمار داود عليه السلام. تفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين صدق الله العظيم. صدق الله العظيم بارك الله فيك ولا بد فوق. eɗen nodda sembujo meɗen jangga goto nder modi bab men jangguira Qur'an Husseini Sare Yam falyatafaddal mashkura kalaji gimalanke men bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين قال لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين قالوا أجئتنا بالحق أم أنت من اللاعبين قال بل ربكم رب السماوات والأرض الذي فطرهن وأنا على ذلكم من الشاهدين وتالله لأكيدن أصنامكم بعد أن تولوا مدبرين فجعلهم جزازا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه
قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم قالوا فاتوا به على أعين الناس لعلهم يشهدون قالوا أنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم قال بل فعله كبيرهم هذا فسألوهم إن كانوا ينطقون فرجعوا إلى أنفسهم فقالوا إنكم أنتم الظالمون ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون قال فتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم أف لكم ولما تعبدون من دون الله أفلا تعقلون قالوا حرقوه وانصروا آلهتكم إن كنتم فاعلين صدق الله العظيم yimɓe tedduɓe cuɓaɓe kañum en jangata qur'ana so jangina wat annabijo muhammadin sallallah alih w sallam wi khayrukum man ta'allama alqur'ana wa allama sadaqa rasulullah nenno e mbiya sebujo meɗen tedduɗo cuɓaɗo gorko jiɗɗo diina jingalɗo diina fa sanne sanne immotoɗo jamma ana a leydi watta fanna har ana ewno ila sabili rabbihi bil hikmati wal maw'izati al hasana a cheikh hamma sisé en dokkanmo waɗa kalmatul iftita famminde en nenno kabaruji goduɗi nenno ya cheikh hamma tafaddal mashkura بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم إن جدت الله سبحانه وتعالى تورو إن جولي النبي صلى الله عليه وسلم تشكرتو dendengal sakiraɓe meɗen yettiɓe ɗo ɓe fuu e jewti ɗum kadde jewtan e jewti dendengal sahiɓe men suudu baba warɓe e ley saaha o fuu e jewtiɓe jettiɓe e notade noddano ɗo ɓe nodda e mum en barkiniki ɓe sanna caggal mum dendengal baale gonɗe ɗo fuu e jewti ɗum e gollidimɓe men ɓe fuu e jewti ɗum en teddini ɗum en jewti sakiraɓe men suudu baba men woɓɓe tawaɓe e ley men ɗo hannde en barkiniki ɓe en jettiɓe sanne hertagol en jewti sanne sanne chef de village wuro guiya omo ɗo e ley men hannde mo tawda e men en jewti banggal kanko cheikhuji men cheikh sala boura kanko ɗomo tawda e men hannde e moribaɓe men mawɓe tawaɓe ɗo fuu e sharifu men sharifu moulay haydara omo ɗon e cheikh ali tomata omoni kanko e délégation makko e almami en maɓɓe ɓe ɓe garti e baale gonɗe ɗo ɓe fuu en jewtiɓe en jettiɓe en barkiniɓe e alhaji bocar alpha ba e tawaɓe ɗo e hooreɓe suudu baba fuu en jewtidɓe galbe men e dendegal jama men o fuu en jettiɗo en jewtiɗo caggal ɗum ko jiɗɗen andinde banggal suudu baba enen en almami en modibaɓe e ley haut conseil islamique woni ko gonɗe nden no wakkati fuu gullitore ana wara e men torraji suudu baba gaɗoji e ley suudu baba sabi ɓi adama fuu hono ko nanata ɗemgal ngal nanata ngal yimɓe mum garata so gullita so kaalen nden no torra ana satti e ley suudu baba ndu wakkati fuu suudu baba ndu waran gullitoɓen torra gonɗo e ley leydi ndi nden no ko heewi ndu eɗen andani ɗo hunde no worri nden no ɓi adama ne sa a wuuri e ley gurdam ma aduna waajibi paaboɗa suudu baba paaboɗa islame sabi neɗɗo sana faabo alislami en allah yo paaboto ɗum yo hadise annabi sallllahu alayhi wa sallam nden no sababu ɗum ɓi adama ko a wawa faabade neɗɗo fay so a wawa hokkude ɗum jawdi ma a wawa wadde hunde fof ka aɗa wawi wadde alhorma ma o kam ballira neɗɗo na ɗemgal maga na fey yeeso lobbo na jarande joomu ɗum fuu yo faabade ɓi adama nden no wakkati fuu wullitore suudu baba ndu ana mawni sanne sanne e ley leydi ndi torraji gonɗi e suudu baba nden no wakkati foɓe kaala e ley mum en kolliti nokkuji kewɗe e baale meɗen ɓe gonɓe ley mum ɗon haut conseil islamique en e leader en fuu en kollitiɓe torraji gonɗi e dow suudu baba
e mbiɗo eɗen jiɗi kamɓe hoore maɓɓe ɓe jooɗo e dow majjum ɓe miijo hakkille no oɗo torra iwrata e suudu baba nden ɗo e dow ɗum kulle kewɗe waɗi hen sanne sanne ko wawa jamtade ana heewi sanne nden no sababu ɗum enen e hoore men pellisirɗen e ley wonki men en noddan dennegal arsilame en e modibaɓe men e sakiraɓe men en fof ceedoɗen nan sakiraɓe torraɓe e ley suudu baba torraji ɗi ɓe jiyata ɗi yalla ɓe kalta ɗum arsilame en fof paama ɗum dabare ko joga ko watte fa torraji ɗi mbawa huccitade e maɓɓe waɗe sabi ɓiɓɓe adama en daiman hono torra ko woni dow mum ko so keɓa yimɓe walloɓe ɗum kuccan ɗum torra o wawata iwde e dow muɗum nden no ɗum sabimbini so oɗo batu mawɗo nodda fa ballodire e dow majjum no torra o wawata huccitirade sabi torra ana dow yimɓe kala ga homo fu ɗemgal ngal nanata ngal yimɓe mum kalanta ɗum ngal yimɓe mum gullitotoɗo nden no ɗum sabimbini so nodduɗen nduɗo noddandu fa tawe en fuu paamen hono ko woodi ko sabi ko yimɓe ndenti so gaɗi fuu ɗum woni ko jogui barke kala ko yimɓe gaɗi fuu barke ana hen nden ɗum sabimbini so ndentiɗen fa kettinoɗen torraji gonɗi e ley leydi ndi nden no ƴeewen hono gatten so ɗiɗo torraji mbawa huncitade e dow sakiraɓe men ɓe e dow no newori e dow ɗum famminde yimɓe ɓe sabi neɗɗo so torrama so heɓay ɗo gullitoto torra mum o fuu kañum ɗo no wawi wadda torra goɗɗo nden no ɗum sabimbini so heɓɓe fuu modibaɓe woni yimɓe hettuɓe e banggal diina hettuɓe e Allah subahanahu wa taala to ɗo nden no yimɓe fuu ngaran gullito torraji mumen ɓe cawrina ɗum en ɓe kolla ɗum ko heeɓi annabaɓe ɓettiɓe e ko heeɓi moƴƴi ɓettiɓe e golleji gaɗɗi ɓettinoji fa jomum en cuya leƴƴino nden no soɓe keɓay ɗoɓe gullito torraji maɓɓe fof sikke fo wala becce ɗe keewa ɓe gaɗan torraji goɗɗi nden no ɗum sabimbini gaɗɗen oɗo batu sakkade torraji yimɓe ɓe ɓerɗe mumen guddi foti torra goɗɗo ɓeydo e torraji gaɗoji nden no ɗum sabimbini waggol oɗo batu nden no ɗum woni ko kollitere arsilame en wonɓe ɗo ɓe yimɓe garan haalde pammina en fuu no golleji ɗi jarata caggal mum dabareji ko joguiɗe hen ko e garan hollitinde ɗum e jama o fuu jama o ɗum fuu en ballodiran ɗum fey so caggal batu onon no gatten fa tawe ɗiɗo torraji ne mbawi huccitade nden no en jetti sakiraɓe men ɓe fuu en jowtiɓe en barkiniki ɓe en mbi bisimilla maɓɓe e batu meɗen hande o eɗen ñaago Allah subahanahu wa taala to ɗo Allah waɗumo batu barkin nafowo laattoɗo sababu wartirgol jam e ley leydi meɗen assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sakiraɓe meɗen tedduɓe ɗum yo discours mabbo meɗen tedduɗo andaɗo faabade diina fa sanne sanne gorko gonɗo e nder conseil islamique mani meɗen ɗo nanno kala kabaru diina ɗo woni fuu o immoto o yaha o yara koye waɗa hen sembe makko waɗa hen jawdi makko nanno Amma Cissé en jettamo sanne e ganduɗo joni o kanko wiyete docteur Oumar Mariko kanko woni président walde mbiyeteɗe Sadi o gorko jiɗɗo diina jiɗɗo arsilame en sanne a baɗa ɗum o yiraka sendude siŋaji bangal pulaku e siŋaji keddiɗi si fuu tawa fuu foto e makko nanno kala ɗo yi gonga wala ala nafsi fay so e hoore makko woni kanko Oumar Mariko omo andira gonga nanno kanko o wari e dow teddegal moɗo ono moodi baɓe nanno eɗen mbiya bisimilla makko fa kadde kere fi wala o iwi wuro makko o wari wuro makko nanno sakiraɓe tedduɓe e garan noddude jama'are hono seede e ley guure meɗen hono yimɓe ɓe torra hewti soɓe jiiri gite maɓɓe ɗiɗi ɓe narali noppi maɓɓe e dow prévuji ɗum koɓe jogui nene gaɗa invité yoga en maɓɓe e dow raɓɓinɗinde haala ɓe homo fuu haala nenno ko tawete banggal jaɗele ko woni e guure ɓurɗe ko yiiri gite ɗo jogui. Assalamu aleykum sakiraɓe meɗen tedduɓe gorko mawɗo meɗen tedduɗo cuɓaɗo jooɗiɗo tiine meɗen yeeso meɗen jooɗi o almami meɗen almami kogol nenno kanko gelle maɓɓe ɗe fof ko eggina nenno nde o conseil islamique nenno kanko warata o waɗa seedaku makko kanko jaati omo ley ho conseil islamique nenno en gara heɗademo
Dari ukuran mukku amin, hakku amin ejaakan turun di naik. Jadi amin kurun di naik. Dan hakku amin ejaakan kilo ngaji naik. Hakku amin esokoro kilo ngaji jeren kaje kilo ngaji jeren turun na umur sokoro. Tapi di mana? Dan faham dulu yang boleh mungkin akan di sana deh. Para orang itu hidup seperti itu. Dan itu tunggu seperti itu bapak. Dan itu boleh kita tunduk bagi dia tadi itu korban ini pun sampai dan yimɓe jottoɓe dow so en mbaɗi ngayon nden no probléme ngaji ɗi yimɓe jettoɓe ɗum woni ko mbaɗi sababu dow so en mbaɗi sababu so ɗaɗoɓe mbaɗi ngayon mbaɗi ngayon mbaɗi ngayon mbaɗi dow kaanikoɗe yimɓe yahoɓe luumo tan ana temtoya somoya muɗum jehi luumo fa batu ndenni amin tan ɓe nangue ɗum ɓe kirsi yimɓe woɓɓe ɓe nano woɓɓe ɓe leydi geldi amin ɗo hoore faama o waɗi ko boni a faami nden no yimɓe so wona ɗiɗon ɓe fuu mi mbaɗi janaje maɓɓe mo wara mbaɗi janaje maɓɓe ni gootuɓe ɓe yiɗiri a faami nden noon ɓe ɓaɗi eɓe gaɗa torɗum ƴaɓɓi fuu ɓe naati e ɓamde jawdi amin ɓe ɓaɗi tooliji amin tooli geldi amin ɗum woni ɗon tool temedde ɗiɗi e temedde bambara e goɗɗum misiide amin baafal fuu woni heen ɓe ittiɓe naɓɓi misiide amin ndeedu rooni tembu fewna projet fewnude nden no ɓe tilaaki e ɗum ɓe gatti ɓe naatan gemdi nde ɓe ɓama daabaaji bisabi a faami ɓe ɓama daabaaji ɓe naɓa ɓe garta ɓe mballude ɓe ɓama nimin machine coodaaɗo million ŋaaji tati pay goɗɗa ɓe ɓama nimin moto ŋaaji tati ɓe ɓama nimin hono wiyeteno toon daabaaji capan tati e jeɗɗi nden noon wuro amin wonko ana taƴƴe amin ana hettino goɗɗo ana towtini seeɗa hono kilo ŋaaji sappo ngo wuro ngo ana wiye wuro ñanga ɓe naati toon suudu fuu woni toon ɓe cumi ɗum faama ɓe cumi ley wuro ngo yimɓe ɗiɗon debbo mawɗo gooto e gorko gooto debbo mawɗo ana wiye Kumba faami ɗum woni ko min ka andumi e geldi amin toona gaɗɗo heen wala ɗo a faami nden no yimɓe amin ɗiɗon ana ɗo ɓe ɗum ana jiɗi haalde ko woni e torɗa geldi ɗum emin goɗɗonira sanne ɓe andana to ka ko sanne ka miɗona kongol jakitimi ka miɗo jiɗi ko tewranmi yimɓe ɓe tewre Allah hunde fof Allah tewre namana kala mbawɗo yippude o baasi fof ummotano jogiiɗo ndiyam fuu sabi Allah watta heen ndiyam min tampi won ƴegguɗe paƴƴi murtana ɗum mi sutta won guri ƴegguɗe paƴƴi murtana daabaji mum ɗo gommi hannde don so en ɓe ana joga ni kam nayi temeɗɗe ɗiɗi e capanɗe nayi e goho mi hewta
assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sakiraɓe meɗen tedduɓe almami kogol immiɗo ɗo joni o wi hono gure maɓɓe ɗe ɓe gaɗi e jonde ko yahata duuɓi temedere e duuɓi hemre pamma. Nenno jam tan ɓe goodi, nenno baasiji ɗi nenno ngari ñaami ko yoori e ko hecciɗi fuu. Ɓe eggi ɓe anda fuu hoto ɓe paati hoto ɓe jaata. Nenno so waɗi koɓe gulliti moodi baaɓe so jottini o, nenno landade e dardude kala neɗɗo fuu taweteɗo saabi Allah e nelaɗo muɗum ana wawi daranade ɓe no baasi o jippira. Nenno so jomum kala ndiyam fuu ko jogui ko watta so jiɓa baasi, kamɓe ɗum tan ɓe dardi jomum, dardi Allah ɓe dardi jomum. Nenno ɗum tan ɗum woni wembere maɓɓe. Sakiraɓe tedduɓe, Boubacar Diaga mokko meɗen ana ɗon tedduɗo, nenno waran famminde en kanko du ko yiiri gite makko ɗiɗo narali lowru makko ley leydi meɗen Nioro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah. Arsalahullah ila alim nazir wa bashirin liqawmin ya'qilun. Ayo sakiraɓe accumaɓe haala ka ne wawi kan sanne haala kan yaani. En jetti Allah kamɓe yettede juuɗe annabajo meɗen Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam. Awa sakiraɓe ngara meɗen khutba joni fa keɗiɗo fuu anda ko waɗi en oɓo ɗum tampere, ɗum torra, ɗum mette, ɗum naago ɗum mawɗo ñaagoen Allah Allah honca en ɗum. Sakiraɓe men paawi ɓe ngara ngaɓe ɗum ɗon faabo fa hande kokka ɓe huɓinade hunde torra fof heɓe tawnaka ko kaalene ɗum ɓe moƴƴere mawde. Torra heɓima a wonɗo kaala ɗum yo arsu. Torra heɓima a waɗo kaala torra tawsi torra. Nenno fa hande en fulaɗo faabo e diina. Alhamdulillahi rabbil alamin. Kama qawlullah azza wa jalla wa nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. كما قال الله تعالى آية آخر لتبلغن في أموالكم وأنفسكم وآية آخر وإن تصدقوا فإن ذلك من أزم الأمور. سكرا بين كبي جر الموت الله فجر الله فجر ومقامي آية القرآن الحمد لله ولا من كيف كان طبلا قدي من يقول أبي يقول 2006 ورّ حندي il faut ko heewi to 2006 walla ko addu kala kay doña ke bono ba ko to ka ko ɓuren hande ko woodi hande ko ɗum men ngadi haala torra mawɗo saktiɗo joni joni waɗi fa heewde ka naata noone nawko keso naati hen yimɓe nangue kaɓɓe mbaɗe duppe ɗum joni naati hen ɗum waddi min ɗo hande paami poɗɗo on men seede no ɗum waɗi alhamdulillah. Torro oɗo o waɗi dow amen miɗen jooɗi ñande alan wakkati 15 heures warde 16 heures turɗo fuu killo yo fa hoota fuu ko heewi torro ko jaalino fuu hirnoɓe hirnage ɓe yaaro fale mbuk en laamu moloɗo ɓe ɓuri nangede ya laamu moloɗo ɓe ɓuri nangede yimɓe ɗum haa so ɗum ɓe nangi yimɓe noogay e tato yimɓe noogay tato nanga ñande muɗum kiikiɗe warde 15 heures 16 heures 17 heures yimɓe noogay tato nanga min nodda min kalna yimɓe men nanga ko ɓe noddimi ɓe kalne kam téléphone ɓe kalne seki min anda minen gondi ɓe kalne min kulle jamma Allah waɗi weeti min gaɗi batu galle men ɗo ya galle ɗo yaɓɓatoɗa hamman lamin anan fogoni o forɗi hen addi ba forɗi hen wonano goɗɗe le galle min jaat galle min ɗo botoɗo ñono miɗen o batu e mbi joni mi immina mi hoorani e maire nampaloɓe de maire sorta abba ɓe yimine mi immon mi jarsi e sukaɓe nannama siko ɓe nanngama aɗan piikiɗe ɓe naɗama siko toon ɓe maari miɗen on batu fa maire moloɗo
sabu yimɓe ko heewi fof monoɗo jiya maire monoɗo neldi min leetere neldi min liisi yimɓe fof ne windi leetere nde hokka goyaati baano anda goyaati hokkamen waɗi leetere nde hokka min leetere nde ay sa torrike kaaliki mo notta min noddi député amen jayba min kallimo o hokki min kolnel gooto téléphone mo numéro mum womi nodda o kolnel o jaggi o bilaɗo ɓeete noddu momi hokke numéro makko mantel woy waɗa liste o mi anda wiyete mi nedda mo o yiya min wawa neldude nokku mi abba maire nambal kiɗɗo o neldi leetere nde fuu e téléphone makko kanko kolnel o minen on gon se so wiyaɓe nangaɓe sigo laatni amen moƴƴere mawde min wi minen kan haala min jahata fa wiyama ɓe durtinama sigo de wiyama gaddama bamako goto ko ana wi mi anda balde wiyete balde ñakun suka ñakun ko Mamoudou Diallo min mbiɗimo o ƴeewat o ƴeewi o yiɓe ngaraji ga minen ga ko min yeeyi min noddi jooɗo bukka an o joni min noddimo téléphone o yaw ƴeewat o ƴeewi ɓe ngaraji woni altinaire donc Allah muy miɗen jooɗi faas o gooto addiɗi fof yeppeeɗo o noddi alman kogoni wona kogoni nde galle o jooɗi o wakkati minen joddi ni o noddimo téléphone wimo alma min kam yoppama min mbi minen joddiɗo o halla e gadde min jooɗi ɓene makko oyo joppuɗa oyo min gaddama ñono mi jippinama mi yoppama heddiɓe ɓettinama motoŋaji fof nannama moɓe ngel waɗi e jaafa minen ke yopporo kañ hannde kam kañ hannde ɗonamami wimi yoppama minen joddi min ɗonama minen joddi galle men ɗo o yoppama ka heddiɓe ɓettama ɗama nden min faami ɗo neɗɗama jaa mi immi min mi yeehi zone mairie mi won seeɗa mi yeehi commune sargueɗe mi won seeɗa mi yi progrès mi won seeɗa wona min tan de mi addi ba e alman koko de yimɓe fa heewɓe ɓeɗnaga heɓɓanaga hannde Allah muy wiɗen on sugulla woto ɓe ngoni altinaire talatare mi yawna haala ka faayi talatare suko gooto miɗo jooɗi pawarde engrais ñon o mi yoppama noto yoppaɗa mi yoppama sete aɗa bangga ɓe daneɗe suko o torɗo fof waɗama torɗo fof o wi gila ɓe nangga torɗo fof waɗama adna ɗo faa yetti torɗo ɓe ñamata ɓe fiyama ɓe dampama ɓe mbaɗama hunde fof adna nde fiya fof ɓama base sudde fa weeta o yoppama jamma talatare ɓe leɓɓe ƴeewa asmani nanga ɓe ɓe nangu ɓe o torɗo waɗi ɗo kuyɗmo ana woni ɗoɓe naɓaɗo goto daŋe wotoyi yiɓmo ana gan wawi haalde yimɓe haɓe ga haalde. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eɗen jetta mabbo meɗen woni Boubacar Diaka nanno seeɗa ko waɗi yeeso makko nanno eɗum naawi eɗum yurmini fa sanne sanne joni noon eɗen mbiya jomiraɗo joom mango e towal o muccitin caɗele e mboyoke ɓillade ko woni e maɓɓe ko nanno modi baɓe ko noddiri yimɓe ɗo sabi yimɓe ngala ɗo gullito ɗengal koɓe jogui fulfulde so wona modi baɓe nanno soɓe jottini modi baɓe aɗa ɓuytanaɓe sugulla waajotoɓe famminaɓe wantinaɓe nanno ɓi adama so bone heeɓima a heɓali yombitade a waɗa sembe a waɗa dooƴa a heɓani ɗo kaala jomum walle e hakkille lobbo fa tukkur ma yatta wantina hakkille ma fuu an e hoorema a ɓeydoto e fitmo. wa rahmatullahi wa barakatuhu. Min mbiɗa ƴeewa nampala mbiɗa jooɗi laamu kurmaɓe laamu jaaɓe purje mbiɗa wiya siiɗu mbi yettire bata faɗan fuɗɗude haala mi salminan kala neɗɗo fof garɗo matade batu o min mbi ɗum fof assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. nden wembere waddi min ɗo enne nden awwal seyɗin ko mbiɗa haalna zaman o fof minen noddi moodi baaɓe neɗɗo fof tawaɗo ɗo enne mobbo yo alsalam yo jaajurɗo miɗo noddi ɗum min kertanaki mobbo pulɗum min kertanaki ɗum damaranke min kertanaki cappaɗo ɗum min kertani mobbo fof woni leydi mali ndi e ɗi mali min noddi ɗum ɗo wembere amen nde min parde wembere amen nde wallere min saati allah e nuraɗo mum e haala lobba e golle lobba ɗum mi noddir dama o ɗum mi noddir moddal leydi min kertanaki si si. ndenno e ley puɗɗode haala amen
torra waɗi e leydi ana foti duuɓi limlimtuɗi hande ka neɗɗo fuu leñol fuu mboɗo yiyaade torra wala ka an haalta ko maɗa ko goto fof haalan ko muɗum ko nden ɗum woni ko minen kam mi mbawi haalde ndenno ko amen ɗum woni komin noddi moodi baaɓe so ngari nootimin ɓe kanankoɓe leydi so ngari nootiɓe a faami neɗɗo fuu tawa ɗo en so waɗi nootade noddango ɓe mbiɗo salamu aleykum tamma e ley puɗɗode haala amen ndenno hono ko noddi batu oɗo ka ko woni haala batu o pay iwde lewru maydu ɗo lewru ɗiɗo ɓuro lewru février faa yettade le lewru nduɗo nden le lewru maydu to waɗ lewru sappo jeɗɗi muɗum yimɓeje amen nanga luumo ñama yimɓeje hewɓe limlimno nden no fuuti le laamu noon woɗi ɓe jeeya nden warɓe luumo atata andi yoga a anda yoga wonɓe andumi hen wonɓe anda hen ka wallahi summa wallahi en fu eɗen dari dow leydi ndi kala ko dari dow leydi hiira e leydi mi haalda hakkunde e Allah ɓe andumi hen ɓe wallahi andiraɓe salatal galle baɗɗe nden noon ɗum waɗi famin kalno ɗum min gari famin kalno o hande wembere nde en poti e mayre nden seedo so waɗi en poti e muɗum nden miɗon noddi jama o fof e leydi torra ko woni le leydi ndi ngaare saabi Allah mballe jama o huunde fuu ko ittata torra o e men e woɓɓe e kala ɓe tawat ɗen wondi meɗen ha minen ka ɗum mi ñaagi o gaɗɗuno men dabare mballo min no torra o ƴiwra dow hoore e leydi amen ndi fuu mi kertanaki neɗɗo kala gonɗo toon e torra won ndiɗo wala toon e torra fof yana wala pullo mum wala damaraki mum wala ceɗɗo mum ñaamu ñono to andum min aɗa ndeemato wallahi mo wala toon e torra wala ɗo nderɗen joni ɗen kaala ɗo wallahi won rooni ɓe kaaki mo anke geɗe ɗe janga ɗo nderɗen joni ɗen kaala ɗo won suuɗiɓe nde leɗɗe andana debbo mo anda ɓikko ɗo anda fay batte koko waɗi ɗum tola torra so an to ni o tono heɓi neɗɗo ma aɗa millirana caggal mum nden ɗum mo garsono kalno ono moodi baaɓe wonɓe ɗo andan ɓe ɗo huunde ana goodi andana ɗo huunde ana goodi ɓe andana hunde ɓe andan hunde ɓe hunde e ley luumoji ɗaɓɓiɓe ɗo le lewru mayndi yimɓeje nanggama luumo noon fa heewi yimɓe nanggam fa heewi wonɓe andumi hen no durima nanni wonɓe no anda hen yimɓe nangaɓe yimɓeje immike tewtude kabaru maɓɓe no wayi yalla ɓe nangaɓe uddana yalla ɓe nangaɓe noɓe gaɗana ɗum ka anda yimɓe tewɗi fa ɓe tampi e nden no waɗi hono yontere e balɗe seeɗa ala kulli balɗe sappo e go'o walla balɗe sappo e ɗiɗi ko yimɓe ɓe jiiɗa ɓe bonnaɓe hakkude amin minen gelde amin ɗo ana wawi kirnaji joyi sabi minen tuguel min jeeya nokku o jangguino kutuba ɗum wona ana ɗum woni hono komin gari nanguɓeɓe laamu mali kamin nanguiɓe luumo noon laamu mali kamin nanguiɓe luumo ñono so naɓi ɓe segu so morñiti e maɓɓe naɓɓe fa jaabal to ɗo to dañi wotorodi to so haɓɓi ɓe suɓi ɗum woni ko min noddi moɗitaɓe leydi mali ƴeewno min o golle no woori e ley saria mali so tawama ni ɗum woni saria leydi ndi min andina sabi minen min kaɓani feyo gooto so ni yimɓe tawi ay min kaɓali mum to neɗɗo haɓi so neɗɗo haɓali ɗum min kaɓali mum ndenno hono koɓe gaɗi ko so tawa ɗum woni saria leydi mali ɓe kalnan min so tawa ɗum wona saria leydi mali min ka ɗum woni koɓe tan hana jama o mbiɗa salmina kala mabbo fof garɗo notande leydi ndi mbiɗa waɗan leydi ndi piɓɓa yo Allah ɗumni leydi kala ko waɗɗi torra yo Allah hucciti torra assalamu aleykum wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu en kelike saggue meɗen tedduɗo Sidi Ba saggue meɗen mbiyeteɗo Mouhamadou Ba no hokka minute aji ɗiɗi wara kañum ɗum holla seede hakku nanno ko hewti ɗum banggal guure man meɗen ɗo eno fan sammina heɗorade kankoɗe meɗen wonɓe ɗo ene e kankoɗe meɗen tawaɓe garaɗe an keɗiɓe fuu eɓe calmina kawtude wadde jabade modi baɓe meɗen ko noddi en ko wadde ɗum joɗaɓe ɗo ene so haalka metti muɗum ɓe keɓano ɗum ɗo ɓe salmina kala tawaɗo woni notade toon meɗen fo salamu aleykum min sañeji mawɗo mbiyeteɗo Hammadou Dembourou Ba jeeyaɗo laamu ñonon commune Diaɓal min ɗo Tuguel jeeyaɓe laamu Diaɓal ɗon jeeyaɓe kono ko woni muuraɓe haala kani
hono ko jooɗi neɗɗo meɗen oɗo haali ko wadde fiɗitade dow kanko haala goɗo hono yimɓeje meɗen won nangaɓe laamu noon e mo yahata julaaɓeje limlimtuɓe sabi e fawi tafattato julaaɓe ɓe gari jotti dagal maɓɓe ɓe témoignage men dewonde ɓe nanga koɓe nanga ko sifaade hon dow sifii ko haalaka kam goto haya ɓen ɗon jiita woɓɓe ɗum ji'ama to e ɓe bonnaaɓe jiyaɓe toon ɓe nanganoɓe ñoonɓe won andi kaɓe yehi hen kanankoɓe meɗen ɓe kangi en nangi ko jinmi leydude dow haala anta ɗum ɓe ndaarda kanankoɓe mali ɓe tinnoɓe famra e ɓiɓɓe mali ɓe ɓe famra e muɗum heetoraaɓe ni minen kalaɗe en jooɗi leylande ɓe femɓe kulɓina min koye maɓɓe ɓe finna min koye maɓɓe sabi minen ka komin nani e komin miimi neɗɗo fuu mo tawɗaka e bonande hana ɗum mais so ni a yiɗi hono maɗa mo tawɗaka e torra ɗiɗaki e torra a yiɗi on joppaɗo sa yii on warata hen fof a fuɗata torra so segaɗo telde tokkam micro o moko men telɗo gorko andiraɗo yidde diine e wallude diina e darade alislame en mo lamɗo luɓi andal qur'ana so andi woɓɓe wiyeteɗo abdou narewal inde andite nder modi baɓe men nden men dokkatmo micro o nden ko haalni en seeɗa wallahu waɗi tawfiq voilà midi 30 yaali ineke ana hasi Allah tawi e tiiɗe tawi homo ɓuri heɓi ɓoota wuro mum nden ɓe ngara hokkude moko meɗo o e moko abdou narewal nden ko waaji en seeɗa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها السكرة لهم وجدنا وجدنا مسان سلم كان هو بوامله لبنان موجلاله دوا كني يمو إيجامو إيجامو تبفو إيجامنا مسان سلم ayah jagal jarak odoti ayah ini kumpulan yang dikira orang di Quran Allah Subhanahu Wa Taala wahai Quran ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu alladhi yubtaghi jama'a ya ayuhan nas woni wo tagi en kanko tagi en ɓe kañum o sendi o waɗi leydi kadi cuuɗi baba kadi siŋaji enen wonɓe ɗo ɓe tawaɓe en fulɓe wona kañum kadi kode muɗum tawaɓe en babarankoɓe wona kañum kadi kode muɗum tawaɓe en ɓalejo e ley meɗen na tawaɗo ana toorina ana raɓɓiɗina ana ɓawrina ana rawni ko wona kañum moƴƴi hoore fof kanko Allah subhanahu wa taala kanko moƴƴiri noon so tawi mbi adama kañum moƴƴinta hoore ɗum sa wini lete a tawi oɗo kañum ɓurma ngarɗude a moƴƴinan hoorema ka honno gurɗen ni wona sago meɗen Allah subhanahu wa taala kañum waɗiri ɗum o wi jonno ko saabi so waɗi o wi li ta'arafu ko saabiɗe fa andodiren o wiya fa mbarodiren de wona fa kamen fa mbarodiren fa oɗo si wiya oɗo si tawatake ɗo mi wurdata e maani wona ɗum woni ko tagir jama o so sendiri ɓe ni bangal basiji ana woɗɗi fiya kodi inna goto aba goto ana kaɓa fa tawi goɗɗo o ɓuranma ka so on gaɗi ɗum fuu on gaɗi ko luɗɗi ko allahu subhanahu wa taala haali o wiili ta'arafu fa andodiron fa ɓurdon fa jiɗodiron nen ɗum ko saabi so ceende ɗon ɓe gaɗa bamarankoɓe ɓe gaɗa fulɓe ɓe gaɗa seɗɗe ɓe gaɗa haaɓe ɓe gaɗa menkaɓe kañum e bowoɓe fe goto waɗa eno hoore muɗum kanko allahu subhanahu wa taala kanko waɗiri en no ko saabiɗe fa andodiren fa golliden fa jiɗodiren nden no sakiraɓe eɗen kaani landodirde yalla fitna
gonɗo e meɗen hannde o yalla omo hen nafa muɗum woni e makko omo hen wadde fitna o e ley leydi ndi enen wonɓe ɗo ɓe yalla homo hen fuu nafa muɗum woni yalla bamarankoɓe na fulɓe na yalla haaɓe na yalla booɓe o yalla homo hen wadde fitna o na fitna o nafa homo hen woodi hen so eɗen jogui makko fa joni aya fade fitna o warde e meɗen yalla duroɓe ana duranno jaagotoɓe ana jaago janggoɓe ana janga alsilama ko ana yaara yeeso duuɗe ana jaara yeeso na naado hono ko o waɗi e meɗen ko yalla kule ɗeɗe fuu caggal ɗe jaarina na yeeso ɗe jaari aya nenno so tawi en ƴeewi neɗɗo ana suusi wiide yalla nafa o seenonkoɓe wodanna ɓe gelle muɗum en fuu eggina haade kañi e fulɓe fuu eggi ko heewi fuu ɗo woni naadu yalla nafa o cookinkoɓe naadu wuworɓe namparankoɓe ɓe jeeyi nafa o naadu bamarankoɓe remannoɓe maaroji muɗum yalla ɓe jeeyi nafa ona naadu enen jaati si meɗen dariɓe ana mbarodira e koye muɗum mbi inde diina yalla ɓe nafa homo hen oto nafa o woni aya so tawi en mbawi jabade ɗiɗo landi so en paami ɗo honɗo ñaw o woni ɗo fof aya eɗen mbawi heɓde safare muɗum so tawi banggal diina gani leñi ɗi fof ana mbawi wurude hono kalɗen joni inna halaqnakum min zakarin wa unsa wa jaalnakum shuuban wa qabail litaarafu allah holli en fof eɗen mbawi wurude to leydi ndi si goto fe goto wawa wiide mani wurata e leydi ɗum ɗo so a waɗi fof allah luttuɗa aya hono noon so tawi banggal diina ɗum ɗo fa joni allahu subahanahu wa taala kañ kam holli hono diinaji ɗi fof aɗa mbawi wurude annabi sallllahu alih w sallam holli ɗum nde wonno madina sabi nde o wonno madina nde diinaji ɗi fof ana gonnoto aya hono noon banggal almami e meɗen ɓeyɗo kolli ɗum so yama banggal masahibu ahlu sunnati wal jamaa ana ɓuuri masahabaji sappo na sappo ko foti deɓe fuu ahlu sunnati wal jamaati e wiyeteɓe fof eɓe mbawi wurude nenno oɗo immata ko so wiye min ka sona masahaba mi fawa dow maɗa faamu an ko sona paama ko sona guura honno gurdumin ɗum ɗo so jomum waɗi ɗum ɗo luttidina aywa naam nenno ɗeɗo nokkuji so tawi en mbawi famde fuu eɗen mbawi wurude guel ɗo fa en fof jehen lawhara tawi en piirayi sigayi en mbawi wurude dina en mbawi wurude nenno e ley mum so tawi en paami ene koye meɗen hono fitna goduno nafa pullo wala hen nafa bamaranke wala hen nafa ceɗɗo wala hen nafa kaaɗo wala hen nafa bobojo wala hen wonɓe ladde ɓe nafa mum wala hen wonɓe ɗe guinde ɓe nafa muɗum wala hen nenno basi fuu mo jiiɗa e aduna o won naftortoɗo nen homoni o ayana hoto woni yalla cottowo malfe on homo moƴƴinta malfe ɗe yalla sottoɓe malfe ɓe yalla ɓe keɓata hen tina won aya ɗum ko jimmi toɓɓere arani toɓɓere ɗiɗo ɓerde ko jimmi haalde e ley kanankoɓe eɓɓinoɓe kananke goto en wiye Abdoul Malik ibn Marwan kanko neɗɗo goto woni e makko so wullitimo wi e ley hono laamu makko o won toñuɗo nenno kanko Abdoul Malik kananke o jaabaki on yeehi warta o jaabaki ay kanko toñaɗo o aɓe huuɗiyanke noon o haalde Abdoul Malik o wi kamɓe ɓe jangi ele tawrata kananke laamiɗo leydi so tawi toñangue waɗi ele leydi makko ni wona ko o andañ allah nanguirtamo ka so tawi kanangue ona andañ nenno allah nanguiranmo kanko woni paabiɗo toñangue o jaadi fa waɗi ɗen toñangue so ana waɗa ley leydi wajibi hono kanɗo daranaji toñangue o daro homo e won darotoɗo wona laamu daroto hono majjum waɗani kananke biteɗo Mansourul Abbasi kanko ɗum neɗɗo goto toñade so wari e makko haallimo o wi yalla mi haalnete fa laamana yalla mi waɗante tinno eyi Mansourul Abbasi wi o waɗan ɗum tinno ay o wi cukoyel muynoɓe so tawi torra heeɓi ngel fuu ngel wullal ngel takko e inningel so tawi ngel yeehi kangel mawni ngel entama fuu so tawi torra heeɓi ngel fuu ngel yaha ngel takko e abbigel sabi ngel yara abbigel ɓuuri sembe gilla e inningel so tawi o jogii o hindi faama o faami kulle ɗe no jarata so torra heeɓi mo fo o yahata joom saare ngel sabi omo andi on ɓuuri abbi ko sembe nenno so tawi o mawnoyi fa o faami kulle ɗe haqiqa hay so torra ka mawni fo jonka jokkan faaya e laamiɗo leydi o wi haya o haalni Mansour o wi neɗɗo ma goto tooñika mi wulliti mi haalnima mi haaltere ma so tawi a jaɓɓi andi itta torra ka sa jaɓani mi wullito fa ɗo Allah subahanahu wa taala mi johowo hijji mi haalnoya ndeno enen jooɗiɓe ɗo en fuu en laamaɓe noon torra ko woni e meɗen ko torra ka ka yettike leñi ɗi
neno bangal kanankoɓe koɓe kewtirte so tawama neɗɗo nanggama e dow torra hono ko hani waɗede ko waɗe e ley sariya alislama ko ana harmi ɓi adama nangue suuɓi hono o nangue o waɗde yeeso sariya o yo haqqe makko ɗon kasunkoɓe an jogui haqqeji muɗum nangaɗo e ley guerɗo an jogui haqqe mum neno ana harmi e ley dina alislama kañum e neɗɗa fof nanga neɗɗo cuma ɗum na ɗum nanggamo a wawi moom caggal a wawi moom dal a tacca noru makko na lakkita guite makko na a taccirmo kusel ɗum ɗo ana harmi e dina alislama ana harmi e banggal guernaji ɗi nenno banggal kananke honno ulama o en kalti kananke ana hani jogade sifaji o siforo honno leydi sifa gokka o laata honno yiiti omo hani ɓamde sifa du o laata honno o jiyam nenno hoɗum woni mana hono sifa leydi o leydi ana jogui muñal ana jogui du hono suuɗude ko haala dow mum kanko kananke o muña honno leydi muñirta ni honno du tawi omo jogui sirri honno leydi so en jooɗikito en kaali banggal gunɗo meɗen sona so eɗen kaltoyde neno kananke ana hani ɓamde o sifa omo hani wulde tawdu honno yiiti ni kala ñaɗɗo fo o ñama honnon o laata honno jiyam ni o newono kala ndewi neno ko kalten joni ko wona waɗi wiide banggal hono ɓakan laamu e ko nandi mo joni ka ko woodi woni ko kalta nenno e ley muɗum honno batu o Mody Ba e kañum noddimo Mody Ba ɓe jettama hen sanne surtout kanko Hamma Cissé o yettama e majjum sanne wiyama al ulama'u warasatul anbiya ndenno e ley majjum Mody Ba ɓe ko mbawi e ley wakkatu mo gonɗen hannde o ɓe kaala hono kiite no yarata e banggal sare ko Allah subhanahu wa ta'ala honno wirdi ɓe kaala iɗoɓel muɗum noddude Allah subhanahu wa ta'ala yo jaam e deƴere warta e ley nokkuji ɗe ɓe goni e muɗum ɗe kamɓe alislami e fou nenno ɓe ngala sembe fa ɓe karjina jama o sona gaɗon ka e mbawi andude jama o nde ɗo hunde ni wonno Allah wiini ɗum sawi so mbiya al ulama warasatul anbiya jonna eɓe certi annabaɓe an joguino sembe annabi sallallahu alaihi wasallam kanko wonno président o kanko woni almami o fof kanko no Mody Ba ɓe hannde e banggal fatwa on ko mbawi wadde nde ɗo hunde ni wonno Allah haalti ayo ɗum ɗo woni ko Mody Ba ɓe gaɗi nenno fa joni salminde jama o fof e yettude ɓe e fa joni heddade e ñagade Allahu tabaraka wa ta'ala hono tampere kañum e fitna kon e ley leydi ndi o yo Allah watte hen jiyam salli yo Allah watte jaam e deƴere e leydi meɗen ɗum ko jiɗɗen yettinde hada wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين